السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الطريقة التجانية على الصراط المستقيم من تلمنا ومن بالطريقة التجانية الدولة والفيول محمد الهادي إن حالمك حلامة دوفف manam won ko ñun hen non ko yedi ko wi ko wonde yide nelaado nelaado na hukuma al ahkam al shari'iyya dum kam dum jabetaake dum wana gonga parce que ñe ko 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 wadete ko ha joni iwani e sharia iwani e qur'ana o yido ibnu salim genne woni cigolel o nyaagato non ko yide nelaado han kay duwa o ina jadd ina dagi duwa fof parce que ko yide nelaado dum o duwata non dum sharia nyaani dum parce que anna babbe nduwi noma na duwata non e be duwata non tan ko dum woni haaji mako yide nelaado dum hay wala hay gon halaadu Allah wi idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareeb ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani fa yastajibu li wa yu'minu bi la'allahu yarshudu dum be ina tagi dum manam probleme ala hen dum ko ay wala jabatom Sulaiman أريد ربي اغفر لي وحب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي سليمان دون حياتي إنك أنت الوهاب أمرك يا الله حكمه ملكا ملك لا متير هاي غوت غاو تشغل على عدو موسى دوينوما ربي أرني أنظر إليك نم كاي كدواو صاحبي زاهر فو كدواو يوان مبدما كدوم جدا كدونكو كدويكو إلى دقي ييد نلال يغانة في الدنيا وفي الآخرة وفي كل مكان نم إلى دقي نم وانا هيدا زكريا دوينوما كوينون هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. دم كدواو في القرآن جتا. كلكم باو داي نياغا دي الله نياغو. دواو كو هو هوني موجو دي. سوتو دون اد انا دوو بريو الله خول نلاد ادوا فيو بريو الله خول شيطان. انا ادوا بريو الله لما نلاد. Parce que je suis un homme qui a été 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 رب ابن لي بيتا في الجنة يا على محمد سودان الأجل هاي دب فرعون دب ويما ولا نقول حالك شيخ بارك الله فيك سمعنا والسنان في كمن يدنا بين رابع فف أكون بيمي واند ابن نجي ما بكويت أحكام وجي إلى هون دغفناني وادان سقوا دان هو شر ما فين دا وانا مينك كشر ما فين دا ابن سالم سيندر الارشادات الربانيه بالفتوحات الالهيه شرح مكو ادو همزيه كانغو هادمتن وي وند نيدو وي نيلاد سنن الله عليه وسلم افاميلي سو ينيلاد الله سنن الله عليه وسلم
on san wa yukannimuhu sallallahu alayhi wa sallam nirad Allah hadimako wa ya'khudhu anhu al-ahkam onange mako wite nyawaji wal fawaid wal asrar e faida isirruj wa qawluna kungudi min al-ahkam nyawaji hiya al-ahkam shari'iyya nyawaji shari'a hey wa yinran nanga ho nyawaji shari'a o tena pama onum tibi nela sertan ho nela do haadi taggande o rutte jomma ko e taggal ne wurnale dum ko honi do kam ngara ka jondo kolla wonde hol pendo mere ko min wala ko cernama woni baal woni ko wadani e fenande itan kam itan may itan de e do ma la bashar ko na dum ko amma wiide nyaagade Allah nyaagade Allah ko honi sellunde e fami nyaagade Allah ne do nyaago Allah subhanahu wa ta'ala woni ko Allah yemi men udi'u rabbakum nuddi jomun idan dum woni ko Allah yemi men ko kon ne do steyne nodden nyaago Allah honi wawani wonde yiron yi ne laa Allah ngas e dum kan ko honene sel ar hadith sel sahih muslim ne laa wonde yiitaal kanyum yiitaal ne laa yinon ton hadith kellu me maali Allah yum dum ko honene ke dimmi wengel ibnu salim mi ngandi ko nyaagoto noko wattu yiidu honu foko ne laa Allah ko yiida foko ne laa won don ne jahiru maal kala kadi foko ne laa woni don kan ko hono ko mo wonta ne laa Allah e baddo ko faade darsu yum je hay ngandi ne laa mo be jiyato ko tawri woni don tawri tan wonno goddo mala min gandi ne laa mabbe jeeto ko mi jifo ko ne laa dal jonno ko mahjubu wonno ko birno nor o wattani yidi huuno foko ne laa dal caggam mun o wirna tan watti yidi huuno foko ne laa dal ha watti yidi hoore makko de kanko ne laa dal gasi ari ardi wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh deuxième chose ko ngaranmi ko woni ko ko haalti ko ebe kaange manam darso ina wari fayda parce que ina beyduma ala gongina Allah ala gongina ila hukuma ala gongina Qur'ana e nanandema sahiri ma kare ma tan ala andi ko haadu fu ila dagi ko haadu fu gom kago an muhammadu haadi ko Allah fu ila dagi do Allah do tagal dum wiide manam ebe kange comme no wiide al fatkhur rabbani al fatul akbar ebe kange sobe kange be bicce ndiyam comme no kangal so na do ha ngama tan ni wi mi yidum no wala mi ayi rawan non alandi na do so timmane qur'ana o wi sa jangidum ayana d'accord yandi ina wodi ndar qur'ana jana afale ar halakum buri dum ko alla ko alla halidum ndar qur'ana fami الذي قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله بين دون كوك هكا أدنى بجندل من قبله كأديم إذا يطلع سجنجام سجنجام أفهم سجنجام عليه بيدو مبى سجنجام بيدو مبى آج على بي سجنجام بيدو مبى يخيرون للأذقان سجدا مالهم بفكوتو بجنا أفهم ha bange no wi de lex men la wi de poular poular wi de dina be fo asran mabbe woni cote di mabbe be pie jet be e de lady afami e bi tuja ya yakhiruna yefuko dum kay yende ko tawa ko poular tawa yende وني آيون إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم سو آجي على الذين جنكتا ميدو مبلا يخيرون سبب بكفر من جانا للأذقان أفاب من جانا مانم بانجي جيس مبلا سجنا أبي تجا ويقولون يا أي فمن جاني نون هابي تجا بسجا كما ينبي أبي سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا يا سبحان ربنا إيه تنادي ولي نجوم إن كان وعد ربنا لمفعولا كون تن مرم وعد وني فدج فمرم وعد وني فلارو فهم جافن فلارو وعد ربنا لمفعولا وين دكتي يو أفهم وعد كوالا فدنو نكو ولا كوالا فدنو نكو لمفعولا كو فما نتيه donc yande lan non ko dum tanir ma adri yo yande ina yande ha ina waya yande ha ina tallo ina dege ndir quran yow ko hal ko ala rusul hen o yakhiruna lil azqan yow yakhiruna ila fuko lil azqan
afat yabkuna adam ngoya wa yasiruhum khushu'an oma dum non ina beede be kulul arwa kon de yande be be dum non ko ko haangede wala non non wala haangede haythu dhikra ara inna allah wala ara ara julay dalal ayarat dum kay wala problem yande koko qur'an adum yakhiruna be fukko lil afqan kon donc ko wete ko dum non ala fayda manam wuyde wadde ko sabote mo haala sabote be fukko e be kala nangam nangam kala pukkiido e aaji Allah di ko Allah jantoto ko Allah jantoto parce que ko kowirde ko ko kanko ko wi ko jantoto ko ko nyaago wuri Allah o fotte o yene laado o janto haa yene laado o fekro o yana dum wala problème e ay qur'ana mo nyangoda sono e ko min kaadi tan go faate yanugol ko wiyete baleebe ko dum wana gosum yanugol ko wiyete baleebe mara anda yanugol balee wala ndi wonde kaari munuuji nangi dum joomon joon ko demgal neddo goddo haalata taw joomon alay sago hore mon ga joomon alay sago hore mon e sa haalde joomon ko demgal neddo goddo haalata yo miino de ko to ngimmi ko to ngimmirim wala dum ko nyaw honde ko dum nyaw yande munuuji dum ko dum nyaw e modare e nyabbi nyabbuli de mi hunde ko faate baleebe dum ne sirta ay qur'an ko haalata ko يخرون للأذقان سجدا دمكو سانني قران جانغي اكو ناندي هن اون سان جهالس لي دي تجنا الله سبحانه وتعالى سبوني هو ني سبو نان دون كو سبو يتودي الله افاميده اكو غوم دين دا كو والله قران تجنا الله ني هو ني فور يتودي الله دون كو قران حالر كو اما دم غا هوندي كو غيدو غودي مو ني دون كو نيدو سامات ني حالكو امراد دم غال يمبي وببه وي وند كاري ناتي ماكو والله كاري اني نني نيامم wana huuni wootere o kaalda ɗo ko e komi kaalata wonde wona gootum e faami de e deuxiéme chose mana pour rabbinde tan ko ɓuraara gaddu mi dalilam nan mi fayno deuxiéme chose o wii ko Cheikh Tidiane ina sokono toon ina ridda ina yaltina toon ɗo wonno wuro makko ɗo nelaaɗo ko jaltinaaɗo makka nelaaɗo yaltinaama makka no Ibnu Taymiya hay sokaama sokaama yaltinaama Ibnu Taymiya sokama yaltinama julɓe ɓe tamit afaɓe jaltinama fallesina hajaru ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili ƴew ɗum wona haydara yaltindema ɗum ɗumko kala ganɗo Allah hay Ibrahima ƴetto ko jaltina ko yaltina wuro mum masauujil jiji haran akhrajuni min makani duna zambina hayra anni hubbu taha fi jinani yiddenala totaɓeɓe jaltine kam kon donc ɗum ɗo ko hokkude doole ñaata fof noon par ce que so a ƴeewi darse o fof ko peewal wonande kala tijaani yanki ko peewal ko ɓeydaare par ce que omone haala omone ɓeyde min faami e ko wiyete noon e wore o jogo yaltineede nokku ɗum wona ceɗeele noon yaltineede nokku wona ceɗeele neɗɗo ay bintani ɗo wonde yaltinaami nokku kono darta ko yaltinima ko ko yaltinima ko so tawi ko hunde ñingiŋde tan o ñingi saabu hunde nde ɗon wona saabu ko yaltinako sokede naatinede nder prison ɗum ɗon kadi wona a yiiba joni darte tan ko naaninirako so tawi daaden ko naaninirako ko hunde ñingiŋde tan o ñingire on bangge ñingorde toon woni noon ñingorde ala wonde wonati prison walla sokama walla riddama ala neɗɗo ñingirta neɗɗo ndiyam hunde sira fami kanɗa ko naamnade holko addinimi yaltinede tan holko addinimi riddede toon ko gandal kiimi yawno ko jogino gandal mbiɗiw nguɗo ɗum woni ko jogino toon wiyete fewno wiyete fobiyeji ko ɗum addinimi riddee toon yaltinino tem toon ɗum kay kanɗa namnata wona yaltine tan ɗum neɗɗo ñingata hen neɗɗo asalminama ko wiyete noon wirduji ɗi wala wirdu o hay goto adda limore limore nde hake no anda no weeɓe andude ko janggi ko sa heeɗima tan ma andu limore nde ɗum wona probléme ɗum wona probléme wallahi ɗum wona probléme ha jiya nela oɗon nombre no weeɓi kadi fan kono la yuskaru liman kana aduwan li seyfi tidiane voilà donc yo tidiane en ko ɓe tinno wirdiji maɓɓe ɗi yoɓe tinno kala koɓe mbatta ɓe mbaɗan ɗum Allah wona Cheikh Tidiane min dewata wona bindude wona almudoe aliou haraji min dewata walla mo wiyeto fo min de min dewani ɓen ɗon fof matu
kalamu ganda no Abu Bakr wino Abu Bakr wino ko man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata kala dewo Muhammadu han ina rewdum hol na rewte Allah on non mayi Muhammadu mayi way man kana ya'budu Allah kala dewo Allah fa inna Allah no Allah hayyun ko goru la yamutu mata kono xiyanu kala dewo no xiyanu e do goddo wi neddo wala wi do wergo kulluhum matu kan fu matu kala dewo Allah man fa inna Allah no Allah hayyun ko goru la yamutu mata kon donc sono sono dewo ne Allah sono jokkoro jokkoro Allah kono non on wa rumbaal jande jotti do ando Allah wattabi sabila man ana ilayya fa fi ruina Allah jamian doge fewde to Allah fam set jian addo ko systeme pour yoy yimbe mbaw likko subuke kikine te biji jita Allah wala ta kudu kala dina nasu Allah fa ansahum anfusahum odo baye na ben don yejjit balla Allah yejjit yejjitale fam donc yo yimbe tinno e Allah fam tinno e Allah huccite Allah koy di no foko tiake neji be mbattano pour bonnude tidiane yanga wala di tane do kuppano wala do fulu wala important Allah wi wala tu'i oro ya Allah wi wala tu'i oro dofto man afalna qalbu on don mo ganda afami e bi qalbu afami be o don e bi bersini bende mako ne al dikina e zikru di amandi oro be bende mo ganda be mbada fer xam bersini won e Allah e bersini won zikru di Allah di on de bon bendo fan ko lo wi ko muñe koy man ben don jogge Allah su wakee ki jil fan toño non toño Allah fi inna atadna li zalimina naran harib suradiqha mel min fa badi prepare wala de toño be jeygol fan ko hamin nan so badi prepare toño be inna atadna li zalimina naran harib suradiqha way yastaghithu yughathu bima yakal muhl yashir wujuh bita sharab wa tamu donc ko dum jinnami addude pour holude e modo jogo e wiide wande limo warande kalmi don de ko hooni webnde andude e wallahi woni sago buri Allah sna ko kalma mabbe don ko ana andasado wana ana wana ko ana dum sandare sukari johor mun halno hooni de o yimbe be kulani Allah de sebe ndaji imuradi dum ko haali ba min yato wande min ami ngannuno de do hunde be kulani Allah alors ke be meeda yide hunde de sona don ana me billahi meeda yinde re won sona do min way wonir dum Allah mi yana na kay meeda yille sere hunde sona do don jida hunde do kare ngannduda de do hunde dimorde her do ngol no ngannita limorde an holno ngannida limorde est ce min ada andi holno ngandir mi limorde yetti ngandir mi limorde ada andi hunde holno ngandir mi hunde stayilahi mar way andir limorde mi addama hormu jojo ko formé ko mi fotama hormu kalna ko woni don ko ramzuji gondo ndi yimbe fo ganda jon est ce ada andi wala anda ramzuji gondo ndi jida don ndi mi fotama hormu kare def tijene ko mi nildama wonde ya halnam ko fiirti ko woni do bismillah kalna kam on samir anda wonde da andi wawata wawata ne do hun kamede yana gandalma mi soyi tinde ujema gandalma ina manki parce que adab ina manki hayde Allah delata Musa alayhi salatu wassalam e Haruna oyi son jehi do Fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan yow la'allahu mi jiti ayo sa wa qula lahu qawlan layyinan yow hay Allah jangini dum ta jikko quran ko dum ta yimen asna wela nilal kanu khuluquhu alquran ki ana wasta jangu de quran a jangi do Allah wiyeta Musa e Harun so njeta fir'auna to wa qula lahu qawlan layyinan mana ma fami wa kala wa fami jas ya salatim kungudi Musa tan rawa ya farinu fe wala do won ko fanita ko wondi yo Musa ala ko mbiida woni ko kalen ko wodani do woni ko mbiida woni ne ko wodani ko fenani tan ko kalda ko wodani do woni ko kalda tan jo ngaddum bi ni hol kalda ko wodani mi ko mi wallo ko cierno holo pende hen jo ko ngol mar hol pende hen ngol Musa ma sel ala ya ko en fe jo hol kalda ko wodani yeto ko min wallo ko kanko
min ko men antinda min ko men kango ni ahkamu shar'iyya jago haali ko wada haali huuni ne sellani wana o yu wa yu'dihu al ahkamu shar'iyya ya hukmu shar'iyya hol ko jira do ci jalo hukmu shar'iyya sura hukmu alla wino wayna la dum ko don on hukmu min ngoni ha joni wa yu'dihu hal dal arsa arsa na da sari ar jegnum ar wati tudem ahkamu shar'iyya tottugol e manam e wimo ya nyaaw goddum ko na sharia non non jido jido fardo o halnima ko ahkamu sharia ajidi manam o tottite mo jangina mo ahkamu sharia manam fi baadi mo tottuma manam ko manam ko buri tentude afami taw ko sharia yo tottemo manam andina mo hen gadde ko de kiroji goddi o yata sharia hay goro melado yata do sharia me min jata sharia min jiyan hukumi goddi sharia ko kona l'islam hol hukuma sharia o hukuma nyaawoji sharia ko nyaawde goddum hol on dino sharia gori dino sharia ngala kaw e dino sharia ngala fam manam wa yu'dihi ila sirakati o totti manam o wangina mo encore afam ahkamu sharia ji di kona sharia ji wa ahkamu sharia goddu bo wa wonde wala non min fami han no fami zano dum tay bi ko dama nopi goddi encore cheikh semina man snawna fe ko faate ahkamu shari'iyya ko biita wonde ala tawli ko joni chagal ni ganduda cheru ma haari huune ne jidda wi dara tawlo huunde ahkamu shari'iyya ko wonno don ko randi do woni ko tahsilul hasil ko wonno don ha gasi tagam ngare ngara kata hukuma ko dokkulmaami ko dokkulmaami ko mo hukuma dum taw kanyum taw wana goddum kanyum taw woni don dum wonde ko faayida la hen go geddi mi yengel o yi wando nange ni la dalla nyaawoji sharia nyaawoji sharia mem halnen huuni wotere huuni wotere ganna ham dadi dum ko hukmu sharia faami dum ko addu ko sharia ni ko tashri'u won don tashri'u ni law muni ha he tashri'atuji taw huunde jolaani qur'aan e sunna masalan adna do nelaado allawi wala ganna kam aya qur'aan sellata nelaado alla o juulde e nguudo juul masalan jawharatul kamal sona ndiyam laabal sona gonda selligi laabal saaram sellata nyanga huunde sellata nyanga jawharatul kamal sona gonda e selligi ndiyam dum gonda e tenka ken yaajani yimbe jeego ma jangita kare do daba adna nas mu qura wala hadith nugo tashri'u won do wiide needo hono sellata wade suna wondure labal ko tashri'u sirtu kay labal yam tan sellata lumtine ko na needo hon dum ko tashri'u won do diina kess hay nukku allah subhanahu wa ta'ala yamira min di adhunde wala anda ko tashri'u sanda ko tashri'u madda magade hal ibnu salim hormu o hal ma hor ko wiite tashri'u ganda ko wiite tashri'u ko hollo du'a o fudire ko اللهم اجعل جميع الاذكار جميع الاذكار ذكري اي اللهم يا الله حالته اللهم انا الله اجعل جميع الاذكار اذكار ذكري هاي هاي ها تفيتو جو هو اسو اويو الجنيو دونك اللهم انا الله واد جميع الاذكار جو كودوم يادي ديمو كاي سودوم يادي ديمو كاي اوروي كو جيني يادي ديمو ko allo nyaage o jigo wi allahumma ijala jami'a al-azkar azkari chemu haadi ana lapsi dem gal arwaayi haalde d'accord kono ko kaata ka ina nyaawi safal on togn gonda koy togni do parce que beelo bigo allahumma bila ko jinneji be nyarat foro nena laado so jangi al-qur'an be biko jinni jaggimo ko kam so ndida ko dagga kam ganna gandal mi wala mi komi dul hikma de ko komi xambar de hikma de e wandi dara faati ni regel den wana goto affaire do be janata ko faati munoji do ko mi wandi munoji ko dum wadi dars mum benni dum won ko mbiita al-sana wonnilaado allah neddo gasa e der zaati nilaado allah taw ko halar ko nelaado halata don nana joomune halata ko nelaado halata wona kanyum halata dum mi benni dum tonne jawahiru maani don ko kala mi ton ko wana o do salat mara hetta ko darsu yibinno di afami ton hunde yaata.
yakhiruna woni be fukade khar woni fukade umma da do fukada ay leedi woni yande awaitu yakhiru woni yande fukade fukada hanjana tallo da ngoya ci ja kulu wiyet kulu kulu wiya kharra fam kharru sujadan be fukire ci ji yakhiru lil azqan azqan woni ko powa powa noye wa mena no noye de pula kare ni jidi lekh powa lekh ma ay leedi ara waya or min tan peno yakhiruna do firtane wonde ko cikkata go de yoma en tarlo tan ni weddo koyde ala wana dum don firte ko sujjudu be jaa les ndiri be cujje do won fukkade halten don yaade les ndiri sujja won ko woni don ko wana e mbadon ha ngabe mbadal ko ni wa ma mi ko kalam to yangul ko wiite munuji do won ko kalam ala anda dum do wi anda wiite yangul munuji walla mi wonde kaari ko natta do walla balebe ne makko subhanahu hu ne subhanahu do jon kongol afay ko neddo goddo hala do sikam ko neddo goddo hala don kunno ko e demgal makko woni ina min kawre ndiya do min jiidum min kawri honni min jiidum yo mi de gandal kimiya ngalim ko hodo o jojumaaji gandal kimiya ko dum taw yaltata ton ala wa wiide billahi wallahi wa tallahi wa rabbil ka'bati mbada mu baahala mbiya ko dum yaltinom be ko dum tagu yaltina mbada na susa wonde dum parce ala al yaqin atawak ko histoire tan jagguda bi la ko dum yati dum tax ta wawa irade ne ko dum yati non he dum ko won ko yaltinira dum gay darsu ñu mbada ma non tay ay di darsu ji di nelda honde privé kelda mi ngaddume ho de lillaaji ngaddum mi ittana honde horam non ay kango de om yaltinan no hay wuro o nyaagi di hokki gannangal kango hor makko dum yaltinan no der wuro o nyaagi di hokki gannal tay bi do no hokkam gannal yaltina wuro jono gannu gannangal hoorum holto haani yaltinere koy aduna fo haani yaltinere dum yaltin dum billahi dum yaltin yoro en go huude anda dum ko tariikh ay gor yurmaaki dum ko huune windaani ne jujjina ene wodi e ten andu mum be jiddi ni wiide ne riwto dum andi huunde alors ke mum andi huunde ke ene deftude pop jawahirumaani ne ko nanne fo ne to windo dum andi huunde dum ko furtini mutan dum go huude anda ne ceer dum ga darsu mum benni joni ala jon non mi halna mo hol systeme mbar mi xami ande li mo rede mi wir det hakke teme dere so mi yaal mi beede teme dere so mi yaal mi beede xami yew dum ngay dafa ñew bi kaw dum wala wala ay dara wala li mo rede kaade min de bagaga hikmam ari salaku u ko ujiner sa wi teme dere arani mbida teme didi ara teme tet arani teme dere kan kanda limor no mbeddata tan so arfe ganda ko dum woni limor de dum na haydara yimbe diwti don fam limor binu sawa be kal limor de ka sa man na jogi limor sawa dum dum mayi nelan wal sene sene arabeede mba sawa de courage daja tama arabeede hande sawa di temeder jang bala temedi baw jang bala temetat baw jang bala ujunere baa da ujumara ujunere nangam baa ujunere beeda ara beeda seeda haara to boy ara beeda gootel ara beeda didi ara beeda gootel ara beeda didi ma sa de décourager du wala hay dara kaw du wala hay dara ne jaka na andar dum tan fitika anda baade ma mbada dum do ndara sey ko dum so tay wana dum no beeda he ndara sey ko dum do jak fitika anda ha jo sara andano ko no goota ndar son dan ida go miida andi ko jaka anda dum e jo jidda ko andru ko hollum do woni won don ko ngati jaba ko woni wonde arwaawi khara fukoda talloda tudja arwaawi fukade mbada periye mbada junuti basel tudja afan arwaawi fukade ngajjuda tourna tudja ka warata min horema ar ko jeddunoɗa ko wonde hunde woodani komi addi hunde e haali Ibnu Salim joni holko woni ñawore makko ahkamu chariya ƴettutomi nelaɗo Allah nelaɗen kontin addude ha joni ñawoje chariya e murade e laabi mum hewno sufiyankoje ɗi mbimi janggoro ko wiyete jawharatul kamal sellata jangga hunde sona gonda e laaɓal ndiyam ɗum ko tashri woni ɗon diina kesa polpol
ko shari'in de ko law indi ko wodani ko law indi ko wodani sellata nyanga hunde suna gonda illa bal etien wala ban diyam tama mu yonata do ngo ha hukmulin hukmu shari'in do woni nyaawore shari'tinin kanyoni nyaawore shari' wala ne rohun tan de ton gedo goddo ko no hunde gootir gootir yese sele sele ona ko jigi no ahkamu yo jigi don rayni ha mai stayay din hunde hon baden ta'rif to hol koni hukmu shari'i dum ko holdum e ten ta'rif o batino ko defte mon sele san dum do dum hay nokku yak ko to mon do tan ko jiddunda ko ni ni jiddunda ko ni yasma do me mata ay jiti Allah haale dem gal lekki hala haale lekki haale jengol do Musa do hol kaldu do Musa lekki ki wala ko jengol wo inni ana Allah la ilaha illa ana ha ba Allah haale lekki na way haale do neddo na haale wa nawa da way haale neddo so Allah wi kuntu samahu wa basaru wa kuntu lisanahu ay mi di ay ana way wonti dem gal ma na haala kaw o do ngondi Allah na fi do ngondi Allah wa ma qadaru Allah haqa qadrihi o do ngondi Allah talib ge fayni qareebun ujibu da'wata da'idari fayni qareebun fam o tam bi ni mede Allah haali dem nga lekki haali jengol fami de e kon donc Allah kaldo ina way halde kago Allah inna Allah qadiru ala an yatakallama fika Allah na way halde nderma e Allah way wontude ma an horema wontuma an taw an woni Allah ngi si woni ko yite hulul wahdatul wujud ida woni ko pibda fi woni ko pibda ko an Allah wontuma an eten ko kala don ko wonde Allah haali imrada e dekki e demgal lekki adango cerro ma wi hen o dum ko fimde mu'tazila ko wonde yo Allah fiirtube fimde mu'tazila woni ko kala don ko ibnu salim der jawahiru ma'ani ummu hudi ben jogi be der fimde be fimde pibda do wonde wonde Allah haali dekki haa faami dum gal likki wono kaalto to ni o be mo mu'tazili en ko ya Allah fiitu ya Allah bonnobe don holko faamba hen don suudi mi soxla dum parce que mbara andi cheikh tidiane ina toye dum don bari um min zalik xam no ngandiri mi cheikh tidiane a faami e wirduji ni mbatte en mbara wazifa cheikh tidiane bari um min zalik kan ko yidi ko yidi de yidi na laa dum dar yidi so wala ko duwo yo yi na laa ina way duwaade kar kunuzu samawati rabbi allah totum cheikh tidiane fala no dum non ay kimiya dum non do wala sa ko kala ho neddo hono haal dum non neddo fon way haade hunde minen mi mid fedde amin daw fedde gandal sada yi wonde ciernaajo haalani hunde addan ko riwti dum imbe be njiya kon dawm hisi hendam dum nafataade neddo fon way haaldu hon non addan dalil ko addini waazi haalde hunde etene ko adda dum ko yimbe foni njabi wonde ko haala makko woni ton tijjanen ko hono girriyeedo hono gode eddan waal makko ton anyo saari wonde o hise nde do hon an jo nan hola an ha ka dari wuto woni tabinde ga makko idan ala ko firtina jola tan nyama ha tan hala wi min mi jissede hala ngadda dalil fata nelda mi ko dum do woni do on sang mi ganda tawana hala bolo tan ngay wona dum wala na haydara hay qaruna allah hukkino mo mafatih afana qaruna wala na allah hukkino mo kala ko mi ka kruuji di jogle hay goto ha anda no hewi sagantuma Allah hokki qaruna dum no kunuzu ya dum lola kimiya wala no Allah hokki ko burdu hay tuba ko be Allah hokki be ko burdu tuba ko be Allah hokki be avion hande afamire lana ndi wowa e dow asaman na wadi 200 personnes avec ses bagages wala auto ji nan der ina diwo wuro ina ta yetto wala 6 heures ta yetto dum ko kawi Allah na hokka kefer kala biire no ma adan avion ma diw lana ndi wowo ma won lana ndi no wodi lana ndi wowo no wodi avion du waaw wadde yimbe de ngoni der ma yi ayeddat kaw ko kaata ko hafir suka de kaata do fam wa yew hikma mi jo ko kaata ko won li qawmi yatafakkarun won li qawmi yaqilun li ulil albab shahida allah won dum lan diwajen dum do wana wana sihru wana yuhun lana niwawa avion aji enne
ko mbiyata o ko diwata ne ko diwata en ko gandal suna jangal dum baawa dum wana mbiliyo dum go bawal woni ko nokku mo wona yantam biisa jamde ha hew kanyum woni don wana huune jangatene tutte mo yaala dum won ko woni don ko amma ko odo ko andi ko mina sihriyat ko gande bileje ngondo gandal bongal kango hono ko andi huunde huune bonde hal neddo nyaagi don wondo jingin dum ne huuno yaltana joomu wuroga gandal bongal mbiliyo mbiido ko kufuro gandal mbiido ko kufuro wa ma kafara suleiman ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر اذن اندي ميدو كو كفراغال غا وكفرون دون ميدو كفراغال دون كو جوغنو تونكو و اندين ويته كيمياء دون كو جوغنو تون ولا نكو وادي فوبيج دون كو جوغنو تون بيا وندي سودو قارون ني جوغنو بيندورون جوغنو دون كو مي جوغنو تون قارون مات قارون كو جولدو دال كان كو قارون جولا نيمتين قارون وانا جولدو كا waye o gande heefira mo jogo ñemtinaka wana min mi halandum ko Allah wiide kuntu sam'ahu kuntu basarahu Allah no way halde demnal ma Allah wi kuntu yadahu kuntu basarahu ha kuntu rijlahu dum ko Allah jeddida wala min jeddula de ha Allah wi no way na wonta koñal ma na wonta juude ma na wonta gite ma ha na wonta demgal ma ko Allah jiduda de wana min jiduda a yiddi Allah ko ra yiddi Allah e nyimme wande ko tobbere men de yaha immorade no ko gor sa andani e joni nganda hay ko jaasin mo ko artam baden tobbere wote joni ahkamu shari'iyya ngara don ona jetteni ana mbi wande nilal ha joni kontin hokkol mo ko faare nyaawoje shari'a ngara nji hen don wa amma hadith mo kala don e kuntu sama'ahu milato nande makko wonno ne jiide makko gonno kede koyde makko arje be Allah jii koyde made idan Allah wonno lato noppima firtu wande go ananta sanadum ko yide ko moydo tawono kedoda heto sa ko wana ko yide gonno juude made wona memata sanadum ko yide koyde made yaata sanadum ko yide dono yima won sa nyaagi momo tottuma firtu ka wontani mo a wontani sa wontim ka nyaagota ko mo non a nyaagoto no hore ma tan sa nyaagim kam hokkuma firtu wana an woni kanko firdo wana awon kan idan dum don ko jewte goddo gondo joni ar jene tobbere wotere yidi fo pam san lay wota fam ray wondi atambina yimbe dan do mer tobbere wotere ko faate ko jeddula ko wonde on nangi e nelaado Allah joni ahkamu shari'iyya dinaaji kisi on nangado men nelaado ha joni ar jene tobbere e wari fere ngacca lafu e dawrana do joni ngandani ho nyaatini mon ko e warbe mobe njata tan en diwa yaade do mere faami en gaddan rogero wotere loppe ha digge nyahe wonde de biida wonde ko wiide wonde ahkamu shari'iyya mira wodan sallani afinni hunde jono cerro ma haridu nirada ha jono mi yittini nyaawoje shari'a biida yum adden hunde wotere biima wonde jawharatun kamal gote gote yarsin wonde sellata njanga wona sunan gonda laabar nde dum ko diina gokka ko diina gokka ko tashri'i won don ko shi ko law inde ko woda ni kanyum won don bismillah war nyaani gote gote ande firti hal Allah ka firti dum a tanzi dum ta Allah halnani non acir non no hal Allah hal acir non ko dum woni tobere mo biyata o akamu sharia mo biyata o jil adnam hol hol do jila tiyane ko bina mada hukumuji sharia goddi ko wana dum adnam do tan afami fi'liyan ar yido en cerno ko cerno ma hal wonangi mako faata nyaawoje shari'a o yenelaado Allah o nelaado Allah halde mako o nangi e nelaado nyaawoje shari'a dum wona min haru hala cerno ma mbimo gotel gotel jarten tobber wotere mbimin wiide wonde sallata jawharatul kamal jangata huuri ne sona gonta e laabal man do tan e ton haawi dutme gotel gotel ko puraay me ba faand dum don ko nyaawoje shari'a wondo dum ko tashri'i ko law dingul kisil pul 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 woni don Allah ya nelad Allah ya atna hunde bismillah sheikh samina alsnawna fe baran bosik wala ibn ojo jamjam minoko e appel je ngonno mi wadino ojo goddo noddi kam do jonjono ko am won mo kallan non woni mi leedi sedewa
e mimmi namna hima aadaaji mbe wonde kaarin aaduri sulaati o manaati biriki makko ma o salli ko e ko nanden a namna ka ndeedo honde enen gandi no woodi e woodi shuruubul kamal en woodi shuruubul sihha en woodi shartiiji timmal en woodi shartiiji sillude honde joni a ko jottaado jangul jawharatul kamal ma salliginaade honde ko shuruubul sihha walla ko shuruubul kamal holko jeen ko shartiiji sillugul huunde nde hoore walla ko shartiiji e timmugul huunde wa amma bangal takirne mbiitaane mama are ndeedo huunde joni kon ɗo joni jimmi ko jaabuɗaa ko holɗin shartiiji ya wonde sellata jannga jawharatul kamal yet ɗum ko shartiiji kamal walla ko shuruudu siha jaabundeeɗo huunde taw inchallah cagga mum e ko mbiita takkande nde mama arene huunde joni so Allah jaɓi hami annda kam ƴeew so tawi laade wonko ngannduɗaa hen taw ko kaalda ko aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. E arani nder l'islam ne jogi nawafilu khayr a famide nawafilu khayr yo jawhul kamal ko hen jeeya fan aɗa wawi sarɗin ɗum wona sihha e ma e kamal fof ɗiɗi fof wona hen taw ko an fawi ɗum wadde ɗum nasre e dow ma ko nasre wonande dow ma a wirdata ɗum sona daña laaɓal ndiyam so ala laaɓal ndiyam sabu teddi ɗum mbaɗa no wodi nogas salatul fatihi eyi ɗum ko amsade ko amsarni dow ma ko am jaɓi ɗum a faami ko an jaɓi mi wirdata ɗum sona mi daña laaɓal ndiyam pour mi timmina oɗo wirdu par ce que ko hakkille tottumomi respect ko toon katiren ko toon asa respect nde katiren affaire teddinde jawhul kamal o fan eyyi ko wonini allah noon e ko neɗɗo watta noon gona gootum ko neɗɗo sarɗini dow ma ko allah sarɗini dow ma wona gootum non to ko allah sarɗini a fan ɗo ko an sarɗini dow ma wonande hoore ma ko a ƴetti engagement ma tawa yettani e sharia assalam wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh hasan min artina nafke e affaire din islam wona no jiɗirɗani walla no jiyruɗani ala kono mbiyirɗani wona wutti hay goto sagene fawi dow hoore mo no hunde alan ɗon aɗanni wiide wonde sellata wonde mi hoorata mbiyawonde aɗa fawi dow hoorema wonde hoorata sona gonda e salligui ndiyam ɗum ko dina kese woni tan mbiya wonde mino mi hoorata sona wonde salligui ndiyam sayilaati mi hoori joni salligam boni tan koore kam boni ɗum ko dina kese woni ɗon ɗum ko tashri'u woni ɗon ko dina kese koorke ne moƴƴi salligui ne moƴƴi kono wiide wonde mi hoorata sona wondude salligui ndiyam hoore ɗum woni dina kese wala annda kowoni tashri' ibnu salim ne haalmata holko woni tashri' ko wonde hunde fa inna tashri'a bi ihdathi hukmin lam yakun sabiqan dalaban lil fi'li aw dalaban lit tarki ta'abbudan aw ibaha wa halum tanil jawahiru ma'ani wani won tashri'u go hollo ko sinturi nyaaworne wodani de laatakin dabba yimbe yonde mbadu hunde matna hon ciermo wir wonde war jangi jawharatul kamal suna gonde laabal ndiyam jangitaaki suna wonde laabal ndiyam o dabbi mo ndiyam mbadu hunde aw dalaban lit tarki wal dabburi acci woni gacce hunde so tawi ngal daniyam laabal doni hukum won tashri'u eza fam e dang e hunde e ten e rewru gula Allah ono baydita hunde ko rewru Allah ɗum ko diina kesso woni ɗon ɗum ɗo hono ko diina kesso woni ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o wiyani wonde hay goto yo addu tashri' e nder diine balɗa ci o ñiñi hunde nde am lahum shuraka'u shara'u lahum min addini ma lam ya'zan bihi llah yete min dogi toon rendidiɓe ɓene laawɗinanaɓe ko faati e diine he ɗum ko Allah yamiran ɗum ko tashri'u on ɗum ko allah hunde allah ne haaɗi sa ndaari a faamide e deftere wiitende tarjamatu ma'lamati ma'alimi suus alfaqihi abi abdillahi seyidi mouhammad akansus ɗum ɗo ko rasa iloyi akansus jom lisanu tariqa noono wiite laawol mon he oɗo hawri ibnu salim o yiide ibnu salim o salmodire ibnu salim faamide holko yimaɗo heɗo kankono ko haalnatama ɗo ko heɗo ko haalnatama immoraade oɗo ɓataki e caggal basmala e juulde nelaaɗo allah o wi wonde wa ma dhakartum ɗum ko jengtiɗon min annakum la taqdiruna on kattanta
على المداومة على الوضوء قدوما لسلك لجميع الأذكار إذن دان الأذكار فعلم أنه أنه لا تشترط شرطنا كالطهارة لا بل لشيء هيهون من العبادات إذن لا بل شرطنا كهيهون إذن إلا سونا للصلوات جول إذن أو الطواف واللوانقاد أو مس المصحف الكريم ولا ممد قرآنه وما سوى ذلك وانا ديرهون إنما هو شرط كمال لا صحة وانا نقول شرط تمال وانا شرط سلوك الهون وانا بطلو هنا شرط صحة سلفا جنجا باتا تقولك الله يمرك جول ولا الطواف ولا ممد قلدفتان هاي ممد قلدفتان لأيكو أندو بندو سمرين وأن حتى لتلاوة القرآن هاي جنق القرآن في غير المصحف قوانا إمرار دفتر إن سلا جنقه نساء الله يسلك ديم دون لو دين كسو نرى سلا جنق سنان واند لا بل ديم دين كسو إتينك شروب صحة ونقول نكون أقو تشريع أم لهم شركاء وشرعوا لهم من الدين ما لم يأمن به الله شرنا هو دين كسو أي دون كو ابن سالم كو حال ماكو كو ويماكو wando onan nan o mo nangé nela dal ko wité shari'a hukmu shari'iyya afami de nyaawol shari'a kanyum won gondo um sanari baqindi de o arno e ndedo huni hashi makko ashrubu as-safi min al-karam al-kafi ala jawahir al-ma'in dana ko hal sonko de o arno do nana ko hal sonko dum ko beedugo le diin ko ala dum ko beedugo le diin ko ala israfan wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh minani imam malik sono jengina hadith maulaha o yuloto yo janaba ko nanmi ko wa man da kama ala aw kama alu wada parfo o bodo cimci mako moddi o loto janaba mako o ara ferlo o fudo jengina hadith watta anum tan kalna wada wardum ko mbira ke korka nak korka afami nedo wa jola subha cikide te sallige ala wonde mum weban ma dum wala ha dum wala ko wedi te tagal dum deuxième chose dum wala tashri' parce que on en tawi do salige salige do tawde dum salige wala ma tashri' gel ko boy gelal tarbel gel do nga matta jawharul kamal ko ender wazifa mbiyala ya wad jawharul kamal te hal ma wad jawhum ka ma jul futura est ce ara jul ara jul futura afamide te asalli ginaki wala haysa juli futura ala salli ka ti ka bado tamamu ya sara wala wazifa sa yetti ma do jahra kamala a jigi remplacement mum afamide e jabe nogas france france ite wazil sa dañi do sahibi dem non afamide salli ginora mbala joro kamal ma sawelama dum wala tashri'a dum ko suwa ma pakke do ina tawa do salli gila adal famide salli ge ko do wodi gila adal salli ge tawa no dum salli ge wala ko hesbi wala tashri'a non wala tashri'a ga ko miida ga imam maliga dum miida wonde anan an horma anda hen silli wala sala anan tan min boyide de do hon adandi neddo fof en yida neddo ni wonde de sanni dum ko honi dum o julbe ne kawre mon neddo gonda e sanni ga sey wana en julu chaldi kuda ko honi mo jere dum no ko shurudul kamal sey do ko honi ko timmal woni don juldo wonde la dum ko timmal woni don ni woni nangudo hono wiide ene fay hore mo won sey la me alda e sanni ge tene ndiyam sallata mi jangande do hon do woni diina keso do woni tashri' do woni ko wiite diina keso wiide woni salligino wodi an salligo honi amiran dum go honi amirade wa amma jofare ndero hon sallata badan suna gonda e labal ndiyam do woni diina keso wana salligo cedelde wala cedelde ngon ko jofoda ndero wonde sallata mi wadan suna gonda dum woni diina keso masala ko gaddama ko faade misala imorade e dum do ko e korka heko dum no ko diina kesso ne
kala huwoni wawde wonde yiide wonde ɗon sella tan waɗ ko Allah ko Allah fawani dow ma wi wonde ene sella an mbiya hunde sellata e teene sharɗinaka hay nokku laaɓal so wonde e njuula hay ɗum ko faate njuula ene sella neɗɗo taamo hen ko onon taw hay taamo mum sellata ɗum woni ko wiyite diina kes ɗum woni wiyete tashri'a a fawani ko sencude ñawore nde woodani en kañum woni huwoni ɗo ko ceer kaw oro talbis oro wa talbis ɓe mbima ko sa ala talligue janggu sala janggu salatul fati laabi nogas ina wawi wadde remplacé e jawhalatul kamal ɗum tan gasi ɗum no jogui ko waɗi ɗum remplace kono juulu e corps ko alaɗo kon ɗum remplace hay zara waɗa ɗum remplace a wawa wasa ɗum wadde jiida hukkumuji ɗi ndinndida waddude jiida njuulu hay goɗɗu hay goɗɗo njuulu wonwon ko wawi ɗum wadde remplace njuulu hay zara waɗum wadde remplace a fami njuulu hay zara waɗum wadde remplace a fami qur'ana tamit hay goto hay janggude ɗum hay zara wawa wadde ɗum remplace deuxiéme chose woni jawhara kamal na waɗana remplace jawhara kamal ko titulaire a fami so titulaire o a fami ɗi dañi problème ɓe gadde remplaçant ko ɗum tan ɗum ina wiyeɓe c'est facile jaɓe nogas salatu fa ina mbawi wadde remplacé certo kamare waɗum remplacé a dañi wasifa ma moƴi par ce que wasifa ma timmata e jawtol kamal tan jawtol kamal ma timmata e wasifa tan wasifa ma timmata e jawtol kamal faqat wala salatu fa faqat il faut ndinina ɗum foof sa rinide noon sa ala goɗɗum ɗon a wawi wadde ɗum remplacé goɗɗum i ko heefreɓe mbaɗi ho calsa ko wadde hunde ɗo hunde an hoorema yonde awi koye heefreɓe jippi on noon kadi o mbaɗa jikkuji kadi heefreɓe on gadde hunde ko faade tashri'atuji charau lahum min addini ma lam yasan bihilla allah ñiŋi ɗeɓe ko holɗum saabu o yamirani hunde yamirole allah ala hen immorade to makko alla immorade annabi makko ɗum ala hen ɗum woni ko allah ñiŋiɗeɓe ko kala on mbaɗɗo ndeɗo hunde o ñiŋete honoon heefreɓe ñiŋirani wadde caluɗe wadde an hoorema jeeɓi won ɗum ko heefreɓe ñiŋa ɗon wadde caluɗe wadde honoon heefreɓe mbaɗirtani ceerno aya qur'an o al ibratu bi umumi l lafdi la bi khususi sabab ibra ko teskani lafdu o no huuɓinirini no rendiniri ni wona wonde ko sababa heefere tono jippi ya jawahiru maani ma tawtoma haal konngude kewi ko faata ko wiyete nde ɗo hunde a faami de iɗen ɗum ɗo ko diina keso woni ɗo diina keso allah yiyani ndenaɗo allah yiyani ko onon tan penti hunde nde gaddi on pentu ɗum tan gaddu ɗon ɗo o mbaɗɗon fabriqué tan gaddu ɗon gasi ɗum koye addan ɗum wonde diina keso noon ɗum addan ɗum wonde tashri a faami de pourquoi aɗa lomtina holko holto allah yi wonde ya lomtinde ɗo hunde wonde wata jangguɗum ɗo sona gonta ndiyam so alda saddi ko wonde ya lomtin hunde wonde batti hollu ɗo gaccaɗele ɗe goni noon e teenmi addin tan haala ceerno ma o hollima holko woni tashri ko addude ñawore nde woodanin wiide wonde yo neɗɗo salligo wondude sandigue wawi wondude sandigue sadi ko hunde moƴƴere kono wiide wonde sellata mbaɗa jangga jawharatul kamal sona gonda sadigue ɗum woni ñawore hesere ɗum allah wiyani nelaɗo allah wiyani an hoorema aɗa yennana ene mayirta wonde aɗa andi allah wiyani ɗum nelaɗo allah wiyani ɗum idan ɗum woni ko wiyete diina kesa diina keso ni diina keso woni ɗo a wi wonde ɓe gaddu hen gotel a jaaka andi ibnu salim ko wiyatama wonde eɓe nangge nelaɗo allah ko wiyete e ñawoje sharia kañum woni foni ɗo ko kaw ɗum wona diina keso ɗum ko an waɗi nasru e dow ma ko suwama ɗum wona diina keso sa wi mami juurana allah darɗe ujunere par ñalawma nga mbaɗanɗanoma aadi allah pour respect a faami ɗum te a watta ɗum sona daña ndiyam a tima awatta tamamuyo ɗum ko suwama ɗum l'islam ne jaɓi ɗum ɗum ko choix ɗum ko an adodira ɗo an ɗum an fayɗum e hoorema par force wonata e dow ma ɗum wona haydara sa ala ndiyam mbita jaɓe nogas salatu fati woni ko waɗanama remplaçant te wasifa ma ma timmu waɗanama remplaçant a faami comme no wiye comme no mbiyata qul huwa llah laaɓi tati woni a jangi kaami o fami salasa qul huwa llahu taadiduhu a faami tilawata qur'ana kulli joni
noy nek jaxo kamal afane sa dañuy salgiré a timmi sa aladum sa ci sa wadi tama moy wadi vesra tu fati a dañuy wazifa ma a dañuy jaxo kamal ma ebe jimmi ko holde wana shuwa dine shuwa ala hen dine ko shuwa bu Allah hukuma won ko woni don ko wana ana ala shuwa dine ay hunde wa amma wiide takkude neddo takkanta Allah mbada taw hunde Allah yamirma takna dum Allah mbada e de do wa amma hunde Allah hadi dum ko Allah yamirani dum waddi huuni wonde e dine ko ala hen dum ko ko goful Allah woni do wana dewal Allah woni do dum ko goful Allah fa ayani sahababe de pam fawno e dow mabbe wonde be mi wonde minen min wonta daanaade be mi wonde minen min wonta nyaawde nyaande teew be mi kambe mbaala juulde tambe daana saako be mi kambe nesta ko faateere wo holgo nela sallallahu alaihi wasallam faami nela yi wonde kala on gimmiide sunna mo ganyi sunna mo on jiyaaka yam nela imir hunde ko anji sunna ga sele faami dum do wana dum ko diine woni do faami dum ko diine woni nela sallallahu alaihi wasallam yi wonde قال اون تكندو الله ومن نذر ان يعصيه فلا يعصي قال اون تكدو وندين ووف الله ووف نكو غوفل الله وندو تشريع دغو ووف غول الله دو وانا ريودي الله وندو دم سيكرا هو ريودي الله كون وانا ري كو غوفل الله وندو ند فاوتا هوندي دو هورما على كو هوندي هداني فامي دم كو ادود دينا يكيتكو الله كو ووداني كو تشريع وندو هوندي هداني دينه دو كورانغا تيني مادنيم دو هالا akan susu yiwanta yi hunde hay hunde lawri nako wandi ya wondu imrare lawal suna njul wala bawa fala jangul ko faade defte men gol ko faade defte dum tan heddi ko dum ko dinaji mo on Allah fawane do ma mbi wonda la fawa dum selata hay gor selata wi wonde min mo hoola sa sana wonde sallik sa wadi non tan be fombe raade dina kess wodur sallik ni wodi a fawata dum do horma al ayadi odo debbo goto binar kanyum takkani Allah ko faade korka e ko faate ko takini Allah ko faate dejjere kango halata won sang Abu Bakr yi wonde o hol ko danyodo wonde ko ko takkulu wonde kango halata pura hew baraj Abu Bakr wonde takallami hal masam runtuno dalikin raza ay qulantu Allah subhanahu wa ta'ala wi wonde inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya ala idan din ka ko jukkudi won hen wana wodo ni yidirdani an non ay jipine xefrbe e wonbe je julo e jul wala gotum dum wawa wadde or tambi horaba dum kam alla jabanu ni e jul jeta ay kefebe mamba foor e jul yew do ayani ayani ora do ay ke hefrede adu ay julbe ngata ay odo ayeji de ko de jippide dendangal jogide jikko hefrede foko jippide do munen onon jo odo ay qur'an jono jippime mon onon asamide onon jogi amlahum shuraka o yete jogi rindidi masalan ibnu sari afami o wonmo jogi den ton shara'u lahum min ad-din o lawde nanibi huude din malam ya adan billa addo won ko faare challigino de nero saada salli salla jangata hunde nangi e dendangal neddo ha darnga dar o ay qur'an on golla ha darnga dar kala baddu fofnatiyan famide kala bawdo waddi fof naaten golle fir'aun wadannode kala baddo hono majji fof naati ko fir'aun haltino ko hasu wanani 100% e huuni ko wadanno ko gam dum naati hen sedafan idan no wadani wande ko heefe dum ko ay qur'an ko qur'an wondo ha dar ayi qur'an jangata ton holle ay jippido ma an holle fo ay jippido ma an hay goddo jippaage ma ko sahabaabe jippi ko non wonno tombe ayi fo gollan ha dar nga daro ci famide ndel ko Allah hukumaako ala jogi hen soa ndel ko Allah hukumaako fan nelaɗo Allah waɗano nafila no no fadi sappo e goho darde walla sappo e tati etti ina haɗa mbaɗanamba powa e dow hoore ma nafila mbiya waɗat afan 50 raka sappanɗe joyi raka mbaɗa ɗum par jamma est ce que ɗum ina haɗa ɗum haɗa ko afaani nelaaɗo waɗanno ko ɗum waɗanno hokkiima waɗanno ko darɗe sappo e goho sawla mbaɗa darɗe capanɗe joyi est ce que ina harmi non harmaani ko nder ko gokkitaade aɗa waawi waɗde hen soi ma eyyi holli tan wonde aronki daliilu goho holko woni tashri mi addaniima hunde nde
e deftim on onon ibnu salim woni kalton holko woni tashri' woni sincuri nyaawore ne wodani jawharatul kamal jangita suna wonde labal ndiyam aduna allah pofna ande ko nyaawore ne meeda wotti ko tashri' on do jago ko yonde be nanga nyaawoji shari'i ko andi ko andi no wotti mbiida wodan hono wotti isada fam dum go honen gele dimmi wengel affaire mi addini ma akansus o yi wonde hay nokku shardina ko fati imbarade e labal sona e njul wala bawaf kono wala memde defter o ko tijjene ngi mawdo ko heddi ko shurudul kamal wana shurudu sihha isada fam dum kare ngoba le do hon mi addini ma ay qur'an do allah hadi mi wadde tashri' e der din he eske ne di wodi wata ko jako biira wodan ko foni wodi foni wodi e wana ibnu taymiya no mayi haa dañu o retaani debbo ibnu taymiya mayi taw dañaani debbo ɗum wiya omala jabde resde mala ko kanko ko ati o ati ñaawre allah nde ibnu taymiya e nawawi ɓemi nawawi e meeɗa dañde debbo ɓemi ibnu taymiya meeɗa resde debbo mala ɓe gacci ñaawre allah nde mala kamɓe ɓe jatti l'islam kaw ka haal ko ɗum yewtoɓɓere wonnete ɗo ɗum ɗo kam ayani ɗo ceerno ñalaaɗo sallllahu alayhi wa sallam hadith mbo yima o ko huunde laamde ibnu taymiya waɗi walla waɗani wona toon haala ka woni so tawi aɗa jangguno ko wiyde shari ko aɗa anndi ko faate banggal resgol ngol holɓe wone munen farilla wonɓe wone munen sunna wonɓe wone munen asami nde hay huunde añaani e woɓɓe nanndu hay res ɗumen ni ko huunde harmoni ga janngo shari faama ngannda ɗum ko ñaawaji goɗɗe mbaɗa annda hay mouhammadou ibnul misri almuhimu cheikh tidiane o wuuri haw maayo resani haalaka ala toon ara ko gonɗeni mum ko to ara ko gonɗeni mum ko banngal wiide waɗɗin dow hoore huunde dow hoore mum ngadda mam oɗo hadis islam wona noon way ɓeeɗono mbino wonde ne mbaɗɗin dow koye maɓɓe huunde nelaɗ wi ala wata mbaɗ ndeɗo huunde kala on gooñiɗe ga sunna makko kanko alda on subhanallah idan diine islam wona no jiɗɗirɗani an ala kono kollirɗani mi dañi dalil kay dalil kay mi tottima a jaɓani mi addanima ɗo ceerno ma mouhammadou ibnu abdoul wahab wi la ilaha illallah dañi sarɗiyiji jeeɗiɗi a faami ɗum sallata la yahala ma sallata taja a dañani ɗeɗo sarɗiyiji jeeɗiɗi haalam ɗo allah haali ɗum qur'an wala ɓe dalaɗo haali ɗum e hadis keefragal nan noon a faami ceerno ma saɗɗini e nder la ilaha illallah a faami de saɗɗiyiji jeeɗiɗi o wi la ilaha illallah ma sallata sona daña saɗɗiyiji jeeɗiɗi noon ko ono ka yalti l'islam onon waɗi tashwi e nder l'islam joni hol sudde wiide la ilaha illallah pasque o wi ɗum noon ay ɗum ko musiba ɗum ko keefragal jam ɗum ko keefragal ko mouhammadou ibnu abdou wahab addi ko ɗum woni keefragal tigi noon ana an woni mo ala dari Cheikh accu lafu e dawran mouhammadou ibnu abdoul wahab o wawa wonde dalilu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasul ko to woni dalilu men wona mouhammadou ibnu abdoul wahab marka ganɗo ya walla fuɗɗima ande seeɗa ayi ceerno aɗandi ha onon to monto ko ibnu salim dotti ko no wiiri ni so tawi a mbaɗirano hono noon tan yowa sellata masalan hay ko fate wadifa sellata neɗɗo waɗa hunde sona solatul fatih ɗum kata ko tashri' on ɗon so tawi ala solatul fatih tan wadifa fawti mama an sellata mbaɗa hunde sona solatul fatih tawe ɗon diine ka wonano jiɗirɗani namir tan addamaɗo tashri'atuji kewɗi nder lawol mum e wallahi ha heewa heewa kadi mam waɗoyi halaɗaji mum so allah jaaɓi ko mbattuɗon e diine fa ɓuti tawɗum alata e teno onon kadi on jaɓata ɗum e lawol mum he lawol mum ngol ngol jaɓata ustere ngol jaɓata ɓeyde hay gooɗo on jaɓata lawol mum ngol uste e maggu walla ɓeyde maggol on jaɓata seeɗa fam idan mim addanima dalilaji ko namɗa ko fof mi addanima place no jogui remplacement mum jaɓe noga slasu sasi mbaɗamais wole probléme mais ko indiqué l'islam juulo juula ala remplacement juula waada rampilde ɗum haydara a wawide mi juulata mi dikrata la ilaha illallah laabi noga juulo ala ɗum juulo tan ma juula par force na ma cujja kay remplacement mo mbiɗa o ɗum ko ono mbaɗ ɗum fabriqué
ko hamno kadi yido on huune jangita suna wonde laabal ndiyam ko onon ba dum fabrike foko onon ba dum fabrike sa rafael dum bo tashri'atu ji woni don qur'ana alda e salligi jangado julu wonda e taama moy njula dum wa amma salatu mono ko laabal ndiyam tan jeedu ko tashri' a runki ruddude widdude wonde hunde wa tashri' madnim hala ciar mu hokku ni tashri' ko sinchuri nyawor ni meeda wonte madnim aya qur'an am lahum shuraka shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah dum ko tashri' Allah hadi mi wida tashri' mo bolaban o hadi mi needo hunde israfan kadim tabitni mu hunde ko tashri' a runki kadiri wutude jehor ko heddi hala ko gasi yene ko heddi ay ko biita ko beedo wibe mi djulat mi wonta sami mi horal ma dume dum do sana rien a voir sana rien a voir sa ala saligren wat jabe jabe no salatu fati dum woni remplacement mom dum ko wada na remplacer ko ko heddi ko mbita ko ana na dum remplacer fa ha sa ni kor ko ni djogi remplacer avam ida o sitina miskina kor ka da wari dum soka ñawno afan sa ñari bi biwa ida am sikina miskina problème ko kala do ala problème jika ki ene weedi famdi ha may ko mo alla famna ni afa mata fan sa ala zawalul jawharul kamal ala jogi jabe nogas afan ni salatu fat ko le nam remplacer do duko ala do hala manam problème ala ga addu tobere wonne messiki mato yater men de gasi hindi hema do faide ala yamon ngata ko hesdi natti alde ko hesdi natti arde mbina da ko tashri' dum woda nin ala ton maddi hunda yiri gitima hayi famide hayi hunde gitima jon non a andi hunde ho dina kesoni do mi hollim kake ne riwoto honde e nassu qur'ana ko allah hadi mi go wita tashri' inder dine fo mi hollim dum ha gaso amma wi do jogi ram plaza bi fo ko fenani fo fenani bole fo on ba dum fabrike ram plaza o yo kulum ki ko e kulum ta e mon go fo ko fenani ay honin sallal ngati imraqatu allah imraqatu nilal allah ko yimbe tan miji mari dum kisi fo ko fenani allah ko senne idan bi dinil islami in jaza zidun jaza naqsu aidan an yakuna كفاذا قول قبحا يا خليلي ولا يرضاه إلا جاهلون دين إسلام ستين دوتنا نتبايدين هون دوتو فاتن دوستين هون دين إسلام وانا فواسي قوت نو كل رأني فنانتن أدون بايدن غفاري دينا جغد تشريعات جغد لون شرير ده إذن كون ديوتن داوكو لون وطبيتنا دو نسيق هالهو غزي على بشار لم ولي من كوسرن لم ولا لما كوسرن minen emin jabi dum ana jabani dum wala ma concerne ko minen badi concerne sa nu concerne communauté c'est notre vie privée ko vie privée amen ana wala vie privée ma sa jabi mbada sa jabani ay gor forsal ma an mohammed hadi ay gor forsal may ya nade dar yi qadati jar wala ni ay gor forsal hay got do ala hay gor forsal hay got dum won ko sala hen ko non din islam wana galle hay goto na wutti hay goto sagno den posuje bokkode diidi din islam ko din allah no allah addiri no holliri no o janginiri ko non tan be jikirta wonande wa amma bayd usudilla dum ala hen dum ayen onon dina monka no jo dina hanje gidan dina hibba jogi don ton baddon hen kuule baddon hen pentiraaji baddon hen ampulaaji fo baddon hen dina hibba jogi don ton isa fa on jabata e huune beede hen hay huune beede hen ustena jabata masalan wadhifa no kollirdo no wadhifa woni sellata ngusta hen sellata hay istighfar no siira no badirno istighfar wadhifa sa beede no huunde tan wadhifa boni alors ke hu beeda huunde ko dum kar ko hala allah woni be bona batana beede batan wadi huune no alcherno wiran hu wiran ni ta wadi huune no cherno wiran ni ran ni onon ko jumre gondon dar ibnu salim hawal mun hollata onon fo ko jumre gondon darde o wandi waqful habdi khata'un wa taqaddumun bayna yadayillahi wa rasulih dun ko al ifadatu al ahmadiyya
wo wandi waqful habdi adani te waqful habdi jongo qur'an ne fota andu dum sir futan ko dum do ko jumre ko aditaari yasu allah ni dar wo wandi walaw adraktu la atabtu sinna fami hawrina makku mi felanno ma alayhi ledo hunde li anna hebde li an putko am feram hol ko de mo felam li anna al amra alladhi lam yaf'alhu huwa sallallahu alayhi wasallam sabu dum ko nelad allah wadani dum ko nelad allah wadani ولم تفعله الصحابة صحابه بعدان هوني نكدي بعده شغل مكو خطا انكو جمر وتقدم انكو اديت هذه بين يدي الله ورسوله يسالن الرم والله تعالى يقول الله يا ايها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله الله يهمون غوني بالله وار غرتي يسالن الرم سليغن الجوهرة الكمال الله يميران هوني دم ميلاد ودان صحابه بعدان اذا كو اديت هذه يسالن الرم ko additibe yesu allah ni laadum dum ko hali ibn salim ne do hali ko ne huure ko ne laado wadana ko sahaba am badani waddi ne do huune dum ko additade yesu allah ni laadum wonen on ngati yesu allah ni laadum e hali ibn salim hoore alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh e kanko ko yidi ko yinde yide mako wi avam kanko mendano nord after the parce que malade after le non mo kaltandi me ko fammi ko kanko afam ko yende makko afam o way waddo o dañi yende makko min wi dañi yendam goddo dañi yende makko afam dum dum wala taqdimu amama allah wa rasul ala la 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 afam dum ko dum ko manam ko wadde respect allah ene la do mum afam dum ko wonande respect dum ko sa mangal kumin kumin wadumi do sa mangal kumin wadumi angal sa mo concerne c'est mon bof vie privée ko lum badal ni afan dum min far min waridum min waridum nazru e do am ko nazru banmi e do am mi wata jaro kamal afan sona mi daña ndiyam salik dum ko min shardi min waridum wala lazim e do am afan ka ko yendo ko hal afan kullu yu'khadhu wa yurad kanko o mo jogi droit yidou de cheikh tidiane ana do jogi droit yidou de cheikh tidiane min ba jogi droit go ngi ndew ko widou ala problème kullu yukhadu wa yurad wala problème wala problème o le problème ko min awali angade min wi mi wirata jahrul kamal sona mi la ala bal diam afan sama ala diam mi wirda jabe logas salatu fati wadul mo remplacer dum go hay dara hay la ilaha illa joni cheikh tidiane yandi mon tan haadi esga ka tidiane stili gienanke venavere walla ala ko ganduda defte mon de ande kam sa reena ga fappi tole lawle jinjuna yaltan makul fa ala ba cer ha ibnu salim yo yandi mon tan haadi kango so go haali o huule e murar gedo lawo ngala gogri nan tan a gogri nan tan sa jaba na yaltani makul a wata fer nya kistu ne nya nangu te lawo ngula gongo nya makaddam goddo hokkuma lawo ngula gongo ngarka purtiide magula ala bi ser jonjoni ha ibnu salim haram ya no yenne makko en jaa shardi yi jidi jokkude makko dendangal ko haa gongo nan dem dendangal ko wi so haali wona gongo na yita ala ayilta hawale hore a jaman ko way balo jittin nokku miron gor fol ko nangite haalum honku rutse sona haalum halon ko fugo ngo wonangire an mala amata anda ko windi son ko ya wa amma ko sherdo mira fawde hor mo go dum sherdo ko baadil ma buniya ala baadil fa huwa baadil kala ko ma he mere fugo mere sherdo hor mo go mere sherdo hor mo ko mere ni la subhanahu wa ta'ala wonde kala cherdin holgo day yimbe ni cherdin sherdo yidi ngala deftir allah kala on cherdin sherdo mo ala deftir allah sey ko temedel sherdo ko baadil dum tay sahih bukhari wala muslim ko sherdo hormo ko baadi sherdo wodan taw hadma fawde hormo huni woni wodan sa faydu mo hormo nafata non nafata e hunde eten hunde taqaddumun bayna yada illahi wa rasuli ko artal ya sallallahu alaihi wa sallam ibn salim yima wande waddi hunde dum ko allah yani nela allah yani faamide dum ko allah yemiran nela allah yemiran o nela do wadani biyan non sahabaabe badani cagal makko dum ko addisari ya sallallahu alaihi wa sallam da an ko gaduda ko de an addi dum do a famide an addi alifatu ahmadiyya do a famide an addi do alifatu ahmadiyya ko an addi dum do dum ko an addum
ko an addi dum nani cheikhna semina watna na fe sallallahu fik yawtir men men sikkinde gasi ko yawtir men den gasi ko faati ne do hone semina watna na fe warahum bofik kemin den langam bendra be fof ko min kaari ton fostayne musman hadda birani yafe wona do wonko immina men ko warahum bofik e dum bogo gadda ko arwi ibnu salih wi dum ko talbis ko gele didi gadda do ara jaxisi dum gele didi gadda ara jaxisi afan or jaxisi or jaxisi or ni da ko wadde jaxase di gele didi ni gadda no on tammi no wona ma mina awta kam intimidé pour wadde jaxisi ni no wayban mi wi ino mi hi ko mi ojuma ojumi hedi mo ko kala men arandi ala jogi sifa goto wana sifa majju no fe wana sifa majju hol gon wana sifa majju no wonde wayno ko wazi wondude musaf wono nundal ada heewi to wonde mi wadi talbis mi domini dum arandi hunde mi foti mi neddi ni do wodan kam dogo fodde menelta sa yono hun wada man talbis walla janga ka aran kulla talbis do woni do janga hunde pira hunde no mi firdani dum kulla do talbis woni do kono aran tan biya dum ko talbis do idan dum do wana jikkoji matti sada fa hol talbis gondo ko ngaddum do ko hol talbis gondo en hol ko kalmi hen ko ala hen idan dum dum majjani ko nadi won nun dan do Allah nun dan Allah san ko heddi ko fa yi hol firtani e hunde seminar sunana fe kemin denangal bandira be fo baraka bofik